Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaɓoɓe Polar Arab on calminama on juurama on ñagarama no moƴƴere en calmini kala fof dewintoɗo bindanɗe men ɗe kadi sewi ngol woni lawol ma kadi ngol suwa wadde abonné e chaine he nde mbatta hen abonné beele kala windande hesere natnde e chaine he tawa aɗa wawi hedde ɗum ɗon notification arayma automatique. Ayo hande noon caggal nde janguɗen al jumlatu al mufida janguɗen ajza'ul jumla janguɗen taqsimu al fi'l bi'tibari zamanihi. Ayo hande jangaten ko al fa'il holko woni fa'il? Fa'il ko inde ittande e fi'lu fa'ala woni gollal, fa'il woni golliɗo ay fa'il woni baɗa woni golliɗo ko ismul fa'il ala wazni al fa'il. Wadde si wiyama fa'il tan hol golliɗo fa'il o golli. Ayo Samba yeehi gese, hol jaaɗo gese? Samba yeehi. Aliou arti France, hol gummiɗo hol gartuɗo France? Aliou arti. Wadde ɗum woni fa'il baɗɗo gollal ngal on woni biyeteɗo fa'il. On noon omo wawi wonde neɗɗo, omo wawi wonde ndiwri, omo wawi wonde kullel, omo wawi wonde jamade, omo wawi wonde kala hunde. Aywa al amsila yeruji o wi tara al usfur solndudu diwi. Joni si wi a namdama holko diwi holno mbiyata ko solndudu diwi. Wadde hol golliɗo diwgol ngol ko solndudu golli diwgol ngol. Wadde hol gonɗoɗo fa'il sikki ala ko al usfur solndudu woni fa'il. Task fa'il da'iman kañum ko ismu wonata kadi ko fa'il da'iman ko raf'u. Ayo watte ko raf'u so tawi ko ila tindina nasb walla jar ala hen. Wadde alamat al fa'il ko ar raf'u. Tara al usfuru al usfuru mbiyata sa namdama holko diwi mbiyata ko cuɗel ngel diwi. Kono ne jara al hisanu puccu ngo dogi. Ɗo sa namdama hol fa'il o woni ko al hisanu sabu e bindogol tan ayi hisanu ene waɗa raf'u ay al hisanu kadi ko ismu ɗum waɗi kanko wonata fa'il e maana ko kanko golli gollal ngal. Ay kanko golli gollal ngal. Sa wiyama holko dogi mbiyata ko puccu ngu dogi. Wadde ko puccu ngu golli gollal ngal. Ko noon sa wi la'ibal waladu cukalel ngel fiji. Sa wiyama ɗo kadi hol pij mbiyata ko al waladu cukalel ngal kañum golli fijirde nde. Wadde kanko woni fa'il kadi en même temps sa ƴeewi ko baɗaɗo raf'u. Ya'umu samak ina lumbo walla ina muta as-samaku liɗɗi. Ɗo sa wiyama holko mutata mbiyata ko as-samak. Ko noon yal as-samak kañum woni ɗo fa'il man sa ƴeewi as-samaku ay ko marfu. Yalsa'ul ba'ud ina fiɗa al ba'ud ɓowɗi. Ɗo sa wiyama holko fiɗata mbiyata ko al ba'ud ko ɓowɗi ɗi fiɗata. Wadde holko woni ɗo fa'il ko al ba'ud. Aywa ta'akulu al bintu ina ñama al bintu cukalel dewel ngel walla debbo tan. Ɗo sa wiyama hol gonɗoɗo fa'il mbiyata ko al bintu sabu kanko waɗaɗo raf'u. Aywa teskaɗa ko wayno tora jara la'iba ɗum en janngin ɗum ko fi'lul madi wiyete. Tora ko fi'lul madi, jara ko fi'lul madi, la'iba ko fi'lul madi. Ya'umu ko fi'lul mudari, yalsa'u ko fi'lul mudari, ta'kul ko fi'lul mudari. Ɗiɗo fi'luji en janngin ɗum. Wadde hande ɓurten wattude hakkille koye al fa'il. Aywa al bahthu o wi al amsilatu sabiqa kulluha jumal. O wi sa ƴeewi
yeruji gardiɗi ɗi kanji fof ko ɗi jumlaji kamɓe fof kadi jumlaji sabu en mbiɗo jumla ko famɗi famɗi fof waɗat kelme ɗiɗi sa ƴeewi kanƴe fof aɗa mbaɗi kelme ɗiɗi ete kanƴe fof kadi koɗi jumla mufiide sabu koɗe kaali ko ɗe nafti en paami jumla fof holko jogii e maana wa kullu jumlatin minha tatakawwanu min fi'lin wasmin e ɗiɗo jumlaji garoji ɗiɗo jumlaji jawtuɗi kala hen jumla fof ene waɗi fi'lu e fa'il وإذا بدأ بدل أيوة وإذا بحثنا في الأمثلة الثلاثة ويستوي إن بتي ديدا يروجي تاتي الأولى تو غادي غونر بانغي نيامري نرى ما إنجي أن الذي طار من دين ما هوند ديوند هو العصفور كنيوني سولدو كديوكو ko soldudu dibi walladhi jara nden ma hunde dogde wal hisab ko puccugo dogi walladhi la'iba nden ma hunde finde wal walad kanyum cukalel ko renge wadde fa yakunu al usfur huwa alladhi fa'ala at-tayran wadde don curengel ko kanyum golli diwgol gol wal hisanu هو الذي فعل الجري بوتشونغو كانيو غولي دوغدندو والولد هو الذي فعل اللعب تشوكل الغورينغل كانيو غولي فجرد ولذلك كسبب دوم نون يسمى كل واحد إن ركال غوتل من هذه الأسماء إلى جند الثلاثة كان يبيد فاعلا ɗum addani ɗi wiyeede fa'il holko addani ɗi wiyeede fa'il taabo ko kanji golli gollal ngal wakada ko hono noon kadi yuqalu haaldirte fi baqiyati l amsila e yeru keddiɗɗi ya'umu samak sa holko golli mudgol ngol mbiyeɗa ko liɗɗi ɗi yalsa ol ba'ud holko golli pitgol ngol mbiyata ko ɓowɗi ɗi ta'kulul bint holko golli ñamdu ndu mbiyata ko cukalel dewengel ɗum waɗo wi wakada ko nda noon yuqalu haaldirte في بقية الأمثلة يروج كالدد وإذا نظرنا ستين انداري إلى كل اسم فيود إكلا إند في الأمثلة السابقة يروج كالدد وجدناه ما ينتهون مسبوقا إلى أرضنا بفعل أفعل يرفف ما يكو أدي فاعل أرد كو فعل أرد فعل اسم فاعل أيوة فعل فاعل أيوة أيضا ودي وجدناهم عند تود مسبوقا إن أردنا بفعل فعل وجدنا آخره ما أنت سكت أو مرفوعا إن ودا رفع ودم دو وني الفاعل القائدة سنغري الدوس كانغال ويتكو الفاعل اسم مرفوع تقدمه فعل ودل على الذي فعل الفعل ويسايدي عند فاعل وني هندم عند نور مودو ويكو اسم مرفوع كايدي فوف فاعل كنيو كو اسم ونت ete on الاسم ولا ete ko rafu تقدمه فعل ete عند on الاسم كدي فعل ان اردو ودل على الذي فعل الفعل يتندنا كدي o nden ma hunde gollino gollal ngal sa nam ɗum holko golli ɗum ko golli ko ɗum woni ko wiyete fa'il kadi sakket o taskala ñande fof koko watte rafu hay sinno ni an a yiyani en waɗa rafu saɗa haala wat feere fa'il o daiman wat ɗum rafu ayo ɗum woni ko nahu nafat ayo hay sinno ayi windama ete a yiyani ene masa ma wawa lirde ɗum sabu sa andi fa'il no foti masirede e fiilu holno foti masirede tan ma wawa tarde ɗum tarde gimo sellungo hay sinno tawi ɗum masaka wadde nahu ɗum woni nafoore muɗum ko jangindema wawde haalde arab walla wawde tarde arab hay sinno masaka
sabi ina woodi yimɓe eɓe jeebbinde ɗi kono so tawi masaka tan ɓe mbawata ɗum tarde naho noon ɗum jangguintuma ɗen ɗacce ɗen ittantuma wadde noon andi joni kala foof nde jiɗɗa wiide nde ɗo hunde golli nde ɗo hunde a andi hankkandi holno poɗɗa masirde ɗum tamrinat garen ekkorde arwonire attamrinul awwal o wi ko istakhrij al fa'ila min kulli jumlatin min al jumali al atiya ya yaltinɗo fa'il e kala jumle ɗiɗo jumlaji garoji sahaddiku ayo holɗo fa'il o woni limen laaɓi tati kalen fa'il o gow ɗiɗi tati ayo ɗo fa'il o ko addiku holno gandirɗen kanko woni fa'il sabu sa taskima qa'ida o wino ko ismun marfu'un ete sahaddiku wonɗo ismu ko addiku marfu'un se jii kadi addiku ko waɗa rafu taqaddamahu fi'lun en jiiɗo diku fi'lu ina ardi ɗum wa dalla ala allazi fa'ala al fi'la ete tindini wonto kañum golli gollal ngal sahaddiku woni goriyal ngal joggi ayo waqafa thawr ɗo holɗo fa'il o woni waqafa thawr gow ɗiɗi tati ayo ɗon waqafa thawr fa'il o woni athawru ay waqafa thawr woni ngarindi darima holko dari ko ngarindi wadde ɗo athawr kañum woni fa'il ayo tamrin goɗɗo wi bakat tiflu ɗo holɗo fa'il o woni ayo fa'il o woni attiflu joni a faami sabu attiflu kañum woni ɗo ismu kañum woni ɗo marfu ete fiili ina ardi ɗum ete ko kañum golli gollal ngal woni cukalel ngel woyi bakat tiflu jaa at-tabibu ɗon holɗo fa'il o woni limen gow ɗiɗi tati aywa at-tabib kañum woni fa'il sabu at-tabib kañum woni ɗo ismu kañum waɗaɗo rafu kañum marfu ete fiili ina ardi ɗum ko kañum kadi tindini gollal baɗangal ngal kañum tindini wonde ko kañum waɗi gollal ngal aywa wadde jaa at-tabib woni médecin o ari la'ibal awladu woni holɗo fa'il o woni ɗo limen laaɓi tati gow ɗiɗi tati aywa ɗo al awlad kañum woni ɗo fa'il sabu sa ƴeewi al awlad kañum woni ɗo ism ete ko kañum waɗa ɗo rafu ete sa taskima fi'lu ina ardi ɗum woni la'iba aywa sukaɓe piji ladagha thu'ban ayo ɗo hoɗɗo fa'il o woni limen ha timma tati gow ɗiɗi tati ayo ɗo alfa'il o woni athu'ban ayo sabu mboddini ko kañum fiɗi ayo ko noon ishtagal ete sa ƴeewi athu'ban kañum woni ɗo ismu sa ƴeewi ko kanko waɗa ɗo rafu ete fi'lu ina ardi ɗum woni ladagha ko noon ishtaghala al-amilu ɗo holɗo fa'il o woni ayo ɗo joni sikki ala wonde a faami hankanti ishtaghala ɓaade kañum woni fi'lu al-amilu kañum wonata fa'il sabu kanko woni ɗo ismu ete kanko waɗa ɗo rafu sa ƴeewi fi'lu ina ardimo zara'a al-fallahu ɗone hoɗo fa'il o woni ayo gow ɗiɗi tati ayo ɗo alfallahu woni fa'il o sabu kanko woni ɗo ismu ete kanko waɗa ɗo rafu sa taskima fi'il ina ardi ɗum woni zara'a alfallahu woni demawo aawi hadara al-ghaib ɗone holɗo fa'il o woni gow ɗiɗi tati ayo ɗo al-ghaib kañum woni ɗo fa'il
sabu sa taskim kanko wonɗo ismu eto ko baɗaɗo rafu sa taskima feelo ene ardi ɗum woni hadara al ghaib woni lutanoɗo ari eywa ɗum woni tamrin kadi ɗo ngaren e tamrin ɗimmijo o wi da fa'ilan likulli fi'lin min al af'al al atiya yawɗo fa'il wonde kala fiilu ɗiɗo fiilu garoje nabaha waɗan ɗum fa'il nabaha woni wofi joni holko wofata ko rawandu honno wiyete arab wiyete ko aywa al kalbu wadde sa yiɗi wiide joni rawandu wofi e arab holno mbiyata ko nabahal kalbu nabaha al kalbu ay sabu ɗo joni ko fiilu tan addama ko an addata fa'il o wadde ete gacca hakkille fi'il o kañum ardoto fa'il o rewe hen aywa jiira e pular a wiyata wofi rawandu ndu kono holno mbiyata ko rawandu wofi ɗo noon ko beñji muɗum ɗo mbiyata ko gardinta ko gollal ngal nde baɗo fuɗɗo rewde hen nabahal kalbu woni rawandu ndu wofi aywa yadhaku addan waɗat ɗum fa'il joni annene holyon fa'il gaddata yadhaku firti ko omona jala holko jalata ko neɗɗo eywa joni noon sa yiɗi wiide neɗɗo anan jalni holno mbiyata walla gorko anan jala holno mbiyata walla chauffeur o nan jala walla an andi en tout cas ko kalta ko yo won neɗɗo sabu ko jalata kam ko jeeya tan ke khususiyatil insan woni yadhakul insan yadhakul rajul aywa gorko o nana jala ɗo arrajul kañum woni ɗo fa'il aywa ngaren e yabki kañum ne waɗan ɗum al fa'il yabki firti ko nana waya holko wayata yabki at-tiflu yabki al-waladu yabki at-tilmizu aywa yabki ar-rajulu ay ɗiɗo woni fa'il o ko noon ne nataha woni hawi joni ya haal holko hawata ko nagge ina hawa walla ngaari walla mbaalu walla jawdi joni sa yiɗi wiide jawdi ndi hawi holno mbiyata ko nataha aywa jawdi holno wiyete arab jawdi wiyete arab ko alkabshu wadde mbiya hol noon mbiya nataha alkabshu woni jawdi ndi hawi aywa o wi yashrabu waɗan ɗum kañum ne fa'il aywa holon fa'il mbatta ɗon yashrabu firti ko nana yara holko yarata neɗɗo ene wawi yarde goɗɗum ene wawi yarde joni sa yiɗi wiide almudo anana yara holno mbiyata almudo wonata fa'il ya yashrabu at-tilmizu walla yashrabu at-talibu aywa ɗo at-talib woni fa'il o atasa kañum ne ya waɗan ɗum fa'il ɗum ko ɗum fi'il ya addan ɗum fa'il aywa holyon fa'il yarate atasa firti ko isli aywa on atasal insan aywa woni neɗɗo isli aywa safara kañum ne ya waɗan ɗum fa'il aywa safara attajiru no julanko ɗannima aywa ɗo safara kañum woni ɗo fi'il attajiru wona fa'il yarkabu kañum ne waɗan ɗum alfa'il yarkabu firti holɗum aywa yarkabu woni nana waɗɗo kala holko waɗɗoto yarkabu arrajulu aywa
gorko nana waɗɗo aywa ɗum woni wadde tamrin battuɗo ɗiɗaɓo. Ngaren e tamrin battuɗo tataɓo. tamrin oɗo holko wi e korde tataɓire o wi ko da'il asma al atiyata fi jumalin bihaythu yakunu kullu wahidin minha fa'ila. o wi ɗeɗo ginɗe garoje ya waɗɗe e nder jumlaji e ɗe jumla fof ɗiɗo ginɗe yiɗi ngoni hen fa'il yiɗi ngoni hen gollotoje. aywa joni wadde andinima ɗo fa'il wadde an ɗo holko poɗɗa addude ko aywa poɗɗa addude ko fi'il. aywa joni at-tilmizu holyon fi'ilu yadata e at-tilmiz sala mbiya kataba at-tilmizu walla qara'a at-tilmizu. aywa woni almudo jangi walla windi. aywa ath-tha'labu holyon fi'ilu yadata ath-tha'labu ثعلب woni safandu jara ath-tha'lab walla iftarasa ath-tha'lab woni safandu sangi walla ndu dogi. ar-rajulu gorko holko yadate gorko jaa ar-rajulu gorko o ari. aywa safina kañum ni holyon fi'lu yadate hen aywa ete addude fi'lu jaadawe safinatun woni laana hono deftere Cheikh Omar wiyeten safinatu saadat. aywa safina woni laana. joni noon holno fi'lu mbatten hen mbiyen tajri safinatun walla tajri safina. annamlu woni korndolli. aywa korndol holno fi'lu mbaɗanta ɗum mbiya tazhabu annamlu korndol ɗi nan jaha. aywa nahlatun woni ñaaki holyon fi'lu mbaɗanta ɗum kañum. aywa ɗo noon gacca hakkille wonde nahlatun ko ɗum muannas wadde saɗa waɗa accata hen alama mo ganduɗa ko muannas kon mbiya talsa'u nahlatun talsa'u woni ina fiɗa. al-khadimu woni gollotoɗo. joni gollotoɗo kañum ko holyon fi'lu mbaɗanta ɗum mbiya yunazzifu al-khadimu gollotoɗo nana laɓɓina. al-jundu woni militaire kañum ni hollon jumla mbaɗanta ɗum ya yazhafu al-jundu militaire uji nana ñaaƴa. aywa ɗum woni tamrin tataɓo. ngaren tamrin nayaɓo. التمرين الرابع أو يكون من الكلمات الآتية جملا مؤلفة من فعل وفاعل ملائم له. أو يكون يا وقت من الكلمات الآتية إذا كلماتوجي garoje ko mbatta hen wat hen jumalan ya wat hen jumlaji ɗi ganduɗa mu'allafatan taw ina woni hen min fi'lin wa fa'il taw jumlaji ina waɗa feele e fa'il mala'iman lahu to noon aɗa jirodira. ay ɗo jarani ko aɗa adda jumlaji goɗɗi walla kelme goɗɗe sabu ɗeɗo kelme sa yuɓɓiniɗe no foti yuɓɓirde ni helmen fof ma waɗma yaade taw ma dañi hen fi'lu e fa'il tawa yaltani ɗeɗo kelme gonɗe ɗo sabu ɗo rendina ɗo ko fi'luji e fa'iluji wadde noon fi'lu fof e foti yaade e fa'il goto. aywa joni eto ƴewde sahala ko fi'lu joni holyon fa'il foti yaade e makko. ƴeew asma'uji gonɗi ɗo ɗi sahala woni hiji holko hijata
hijata ko puccu wadde mbiyeɗa ko sahala alhisanu aywa sahala alhisanu won puccu ngu hiji nataha nataha woni hawi ƴewɗo hol helmere yaɗo holon isme walla fa'il jaadoɓe hen biya hol noon nataha alkharuf mbaalu ngu hawi aywa ko noonne attilmisu attilmisu ko hollon fi'lu yarate makko e fi'luji gondi ɗo ɗi mbiya hafiza hafiza attilmisu ko noonne aljamalu aljamalu woni ngeloba ngeloba ko hollon fi'lu yaratemu woni baraka ayo baraka woni jusima wadde mbiya barakal jamalu ngeloba ba jusima aywa ko noonne attajir attajir ƴewenen ɗum hollon fi'lu jarate hollon fi'lu jaadowe mum attajir woni julo o wadde mbiya ba'a attajir julo o yeeyi aywa ko noonne chaka chaka woni woytima woytima ƴeewen hollon fi'lu yadate muɗum aywa yadata hen ko chakal maridu pawnguɗo o nan wayto ay wadde sa ƴeewi en pewni ɗeɗo kelme ete en jaltani helmere fof fi'lu fof ene woodi fa'il jaadowe e muɗum aywa wadde en kaali kaƴƴi fof hade timmi woni tamrin battuɗo nayaw joni gaaren e tamrin battuɗo joyawɗo woni tamrinul khamis o wi kawwin sitta jumalin tashtamilu kullu wahidatin minha ala fa'ilin ɗo noon ko gollal mawgal ka an golloto addata jumlaji caggal nde pamɗa holko woni fe'lu pamɗa holko woni fa'il pamɗa fi'il e fa'il holko foti hen ardade pamɗa holno fi'lu maadi masirte holno fi'lu mudari masirte aywa pamɗa holno fa'il masirte hankadde noon aɗa foti wawde addanɗe hoore maɗa fi'luji e fa'iluji ɗi ganduɗa koye ɓolno hoore maɗa wonata ɗum waɗi o wi kawwin sitta jumalin ya wat jumlaji jeegom tashtamilu kullu wahidatin minha taw kala hen gooto e majji ene waɗi ala fa'ilin ene waɗi fa'il wa yakunu lfi'lu mudari'an ene ɗon noon ko baɗɗoma précisé manam fi'lu garowo hen o yo won mudari fi thalasi al ula يماك يأدي جيكم هنتت يوون في المداري وماضيا في الثلاث الثانية هن فيلو جتت هن جملة جتت غنا ماضي أيوة فرق يا أدي جملة جيكم كونغو دي جيكم كونغو الفوف ولا تكو فيل فاعل كونغو تاتي غادي دي يا ودم مضاري كونغو تاتي ديميجي دي يا ودم ماضي وانا جيكم sa windi ɗum aɗa wawi neldude ɗum e commentaire uji he ƴeewen sattade ko noon tamrin fil insha gareɗe al insha insha on woni hankadi ko an addata miijo hoore maɗa an addata ɓolno hoore maɗa o addanta helmere wotere tan an woɗa ko miijoɗa hen kaala ɗum waɗi o wi haati hamsa jumalin mawdu'uha alfallah ya addu jumlaji jeegom taw yewtere nde mawdu o toɓɓere nde wonata koko faati e alfallah demowo ko noon o wi waj'alil fallaha fallahu kañum ne yawat ɗum fa'ilan taw kanko wonat ɗon fa'il ayo noonne kadi o wi haati hamsa jumalin ya addu jumlaji joyi mawdu'uha taw mawdu ɗin ɗo jumlaji ko alfa'ratu domru wonata mawdu o jumlaji joyi ɗi fof koye domru haalata waj'alil alfa'rata fa'ilan ɗon domrudu ko kañum wonata hen fa'il aywa tamrin fil i'rab ɗum ne kadi sa windi ɗum aɗa wawi wadde ɗum envoyé commentaire uji so en jii ɗum en catta ɗum inchallah tamrin fil i'rab
تمرين في الإعراب دو هنكد إن أتتو بعد إن بدي فهم ده هلكون فعل هلكون فاعل إن بدي فهم ده فعل ماضي فعل مضارع فعل الأمر جو مدى فعل بدي نود إعراب ود إن كانت ناتير هل مرندة كارين كد كهليون وظيفة أجيء أيوة ناتير فانكشن حضر الغائب يوي حضر كفعل ماض حضر كنيم كفعل ماضي أيوة سبو بين الفعل الماضي مبني على الفتح فعل يدل على حصول أمر في زمن خاص حضر فرتكو أري ودو أري هنكد دونك زمن خاص بعد كو غرد ها أباري كو دم ماضي أدو ودي حضر كنيم كفعل ماضي كنيم كفعل جوت أو ينك حضر الغائب دون الغائب هو الكوني أو الغائب كنيم كفاعل مرفوع الغائب كنيم كوني فاعل أي فاعل وندو كنون أدي تمرين قد مثال أو يطير الذباب يطير إن ديو الذباب بوبي جون يطير كنيم كفعل مضارع سبين بين يطير فعل مضارع كنيم فدرتوك ko gotel ɗe alkula nayi ma fuɗɗirima hamza walla fuɗɗoro nun walla fuɗɗoro ya walla fuɗɗoro ta ete sakket o waɗate ko rafo wadde sa ƴeewi yatiru ɗen geɗe fof ina kawri hen ina fuɗɗiri gotel ɗen alkula nayi woni ya yatiru ete sakket o waɗa ko rafu yatiru wadde kanko ko fiiɗo holɗum o ko fi'lun mudari ayo woni gongal e wadde joni walla pangal wadde ko ɓoyata alzubabu kañum ne ko woni alzubabu kañum ko ismu holko addanen wiide alzubabu ko ismu sabu alzubabu fiil ina ardi ɗum ete kanko sa ƴeewimo waɗa rafko ete sa ƴeewi ko kanko gollal diwde ngal yatiru zubabu holko woni diwde ko buuɓi ɗi waɗi ɗum waɗi wi alzubabu fa'ilun marfu' ayo joni caggal nde waɗanma namosaj yeru e oɗo ɗiɗo misiluji annene e tugnade e ɗiɗo yeruji ɗi mbaɗɗen oɗo namosaj eto wadde i'rab ɗiɗo jumlaji ɗiɗi garoji fada nahru a'rib al jumlatayn al atiyatayn ya waɗi i'rab ya sil ɗiɗo konguɗi ɗiɗi garoji fada nahru فاض النهر يا ودم إعراب يربح التاجر كنون يا ودم إعراب أيوة هند دومني ويندن مدن أدا واي ودم إعراب كومنتيرو جي سينغري ما إن شاتو أيوة كلا فو جوجي دنام دل كفاتي أودا درس واي نام دل سينغري ما إن جابتو مسألة جبي si asa wadde abone aɗa tintine kadi siftinene batta abone sabu bindande lesde ngari mbawa hebde hen ɗon e ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.